Alhamdulillah rabbil alamin. Masya Allah Seydi Ba Seydi Ba alhamdulillah alamin ini غفار لكم alhamdulillah alamin min jahat joni gonto meɗen duuso e nder duuso alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne en jalti to Bowal ga Bowal Jama ɗo gam wadde duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi ceerno ko joni woni yaltude juma ka gam faatu nokku muɗum alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibou Mar Thiam so duusima haade oto ɗo ha ceerno jooli oto muɗum ceerno Ibou Mar artat to nder juma to inɗeli ɗi joom haajuji en waynotoɓe fof inchallah haddum gasa boto gasi juureye ceerno men mawɗo on saha duuse ceerno Ibou Mar Thiam ha galle ceerno oɗo saha ko ceerno woni duusede jibandiraɓe yima koɓe Nangue TV bandiraɓe hol machallah enen ɗo koccire e juma ka alhamdulillah on ji juma ka on ji mbadi ndi on ji kara o alhamdulillah alhamdulillah bila min eɗen gandi ko heddi ɗo e Daka Mamadine Gounass natti hewde balɗe nogas tan alhamdulillah bila alamin heddi e Daka kirndol muɗum eɗen gandi so wiyama Daka fuɗɗi ko 1942 toon to Ayne Madi alhamdulillah mbi 42 noon so wiyama tan gueɗe tati en teske hen fodde kam ko bittuɗen Daka ko nden Sinthiou ceerno Abdoul Aziz Thiel yo yurmen Allah woni makko ko nden yi aduna wuro ene wiye ɗeɓatu lawol Daaro gonne kadi ko nden hitande Sinthiou 1942 go jeeya guure kadi Sinthiede caggal Sinthiou wurti to Mamadine Gounass alhamdulillah alamin ndi ceerno Siraji An ceerno Hamme Kebe machallah alhamdulillah ko wonduɓe ceerno machallah ji machallah kamɓe gon ɗo alhamdulillah alamin machallah
eɗen mbaɗa ɗo namdal e yeɓiyankoɓe e mbaɗa ɗo namdal yeɓiyankoɓe Dakar fuɗɗi ko 1942 joni eɗen gone 2026 joni eɗen namdi yeɓiyankoɓe joni foto duuɓi ko Dakar yarata ɗo garon e commentaire he walla jom kala jigiɓe numéro men WhatsApp mbaɗen vocal kalna en no foti duuɓi ko Dakar fuɗɗi 1942 faye 2026 no foti duuɓi yarata numéro WhatsApp ko 78 119 0065 caggal nde ñowde indicatif Sénégal o machallah ceerno ari alhamdulillah alamin machallah Seydi Ba joom ɓundu joom fuladu joom Fuuta joom aduna fof machallah Seydi Ba alhamdulillah machallah alhamdulillah Seydi Ba alhamdulillah machallah machallah alhamdulillah amin machallah ceerno duusama machallah duusa e nder duusa mbiɗen alhamdulillah alhamdulillah amin machallah weltare mawde joni duttoto nder juma to o saaha ceerno Ibou Mar Thiam ene jokki toon batu o in ɗeldi e ko nandi hen alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah en garti nder jumaga inchallah inɗe liɗi joom haajuji en alhamdulillah alamin nan ko duwa boto wona ko duwa batu o wona inchallah mawla amin alhamdulillah rabbil alamin dentangal immima gam arde juurade ceerno men mawɗo gardagal ceerno Ibou Oumar Thiam alhamdulillah rabbil alamin Abdourahmane Diallo machallah dogo sajade ceerno Ibou Oumar ceerno hon bayal ceerno Ibou Oumar Thiam alhamdulillah kam woni arde yeeso ɗo ceerno Abdoulaye Diallo machallah ceerno Tidiane Kaw machallah Seydi Thiam ceerno Tidiane Kaw bandiraɓe yeɓɗankoɓe jaafo dille ɗe noon ko wontide tuuduji ɗi ko ɗin woni dille dilloje ɗe demgal Seydi Ba ballo almuɗo
ما شاء الله الحمد لله العالمين الله يجزيهم كنت جود شال مندرو هنجل مندرو إنجاب مندرو كن يندم في عند فندم في عند هورم آخر كتلا تبا شار إبراهيم شار بالهاي جل ما شاء الله ما يندر شار على جمع محمد سيد شار إبراهيم جل ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله نانو بتالج مسيد وكان إبراهيم جالو نجور بتالج مسيد وتشام على عثمان تشام ما شاء الله فوق على مسيد الحمد لله مسكين ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله دي قال شيرنا ما شاء الله كل يرندو الحمد لله الحمد لله شير ناري الحمد لله ما شاء الله الحمد لله العالمين شيرنا ابن مرجع ما شاء الله كل يرندو يندو الحمد لله العالمين نانغو دي لاو سيرام تيشان banda rewɓe ɓe nangoɓe lawol ngol ɓe hen ko waynotoɓe ɓe hen ko yombaɓe kadi joftoyoɓe machallah goto e haaju muɗum alhamdulillah alamin ndi bandiraɓe inchallah Yo Allah,